الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم التناد. bandiraɓe julɓe moƴƴuɓe tedduɓe yiɗɓe almustafa sallallahu alayhi wa sallam, en garte darsu men qissa siddiq sehil almustafa sallallahu alayhi wa sallam. ko adi fof mbeɗa wasiyone e hooram e hulde jomiraɗo subhanahu wa taala. kulal allah kañum woni passeport nannowo aljanna o. وينجي الله الذين اتقوا بمفازتهم لا يمسهم السوء ولا هم يحزنون. بين هول الله ابن دادا دو سيرادي دو سو سيرادي فاوما دو جينغول سو سيرادي فاوما دو جينغول بين يوبي be kulal Allah enen dada don bandirabe sehilabe nyane yumma tokata nyane baba tokata nyane gor fof horam فإذا نفخ في الصور فلا أنساب بينهم يومئذ ولا يتساءلون. so lihal wutama ummihal ummama adiɓe wattindiɓe ndendi sahabaɓe annabaɓe awliya joom qur'an en joom sadake en joom jokkere endam yimɓe fo darima abou dialin firaun yimɓe fo ndendi kulol allah baroɗe taktake noodi ñiibi yimɓe fo ndenda nden hen goto fof hooram yumminaɓe ya rasulallah rewɓe e worɓe hay goto ɓornaki comci goto fof no ƴeewa goɗɗo o wi ya binta siddiqa hay goto woƴetake goɗɗo o goto fof ko hoore mum woƴete ɗum noon on daɗɗo on ɗon ñalawma ko on woni gañiɗo e nam ashabul jannati humul faizun. la ilaha illallah. ya faaɓe naati aljanna ɓen goni gañiɓe bandiraɓe sehilaɓe eyna perti noon ko naɗɗo jeygol o bonira ko golluno fof eynam. ala inna alkhasirina alladhina khasiru anfusahum wa ahlihim yawma alqiyama ala dhalika huwa alkhusranu almubin. perti ko naɗɗo jeygol ɓurnoɗo tampude aduna o koye siddiqi sa siddiq mi jirani koye gardini goɗɗen. ɓurnoɗo tampude aduna omo ñawi omo miskine o ala galle o ala oto o ala paɗe o ala wutte omo holi omo tampi so suwa may aljanna o namde a meeɗi yiide tampere wiya mi meeɗa yiide tampere. on ɗon daranaɗo on ɗon ɓamtaɗo on ɗon joom hunde fof omo jogui so haali nane so ƴami o rokke so ñamlima o ñamle so ari yimɓe fo daro tawi noon to allah to o forane mbuubu so suwama e jeygol o namde a meeɗi yiide nema o yimi meeɗa yiide nema nde wonno nema allah rokkimo o waɗani ɗum e dewal allah o waɗani ɗum e ko weeli allah bandiraɓe sehilaɓe yo allah waɗen e gañiɓe alfaizun bandiraɓe sehilaɓe e nenan bandam. nde almustapha yeehi ha jaaɓi kattirde aduna almustapha kanko woni sehil ababacry walla kanko woni sehil abibacry bandiraɓe sehilaɓe waɗimo wonde sehil ababacry bandiraɓe sehilaɓe ko cuɓa to allah aboubacry suɓa to allah o suɓa to nelaɗo o woni sehil nelaɗo. aboubacry waɗi ɗum dañde oɗo daraja ko ɗoftima almustapha waɗi ɗum dañde daraja mo dañi o ko ɗoftima allah. man yutii rasula faqad ata allah. on ɗoftiɗo nelaɗo o ɗofti ko allah. aboubacry wona asko mum wona galle mum ala ko golle makko e balle makko ngare gollen golle e balle ɗe allah yiɗi mbale eɗen ɓamte to allah bandiraɓe julɓe enam nenam bandam. nde giɗo ma almustapha sallah sallam hande ko aljumaɓi sallah alih sallam nde o yetti jaaɓi katirde o addi toon kadoji sa arti aɗa addi wolisaji aɗa addi wutte dubay kanŋe dowe ɓe mbiya o jaaƴima o arti kay o toɓɓi kam gelobel bandiraɓe sehilaɓe nde nelaɗi ha jaaɓi katirde o addi toon ko qur'ana e juulu bandiraɓe se amana rasul yayi boy bandam aɗa wawi amana rasul sa wawa amana rasul wiyoɓe jangina amana rasul sa jangi amana rasul e jamma a yonama a renama a hisi a daɗi
e on ɗon aya nenam bandam Allah wi rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana ndeysan firti nenam bandam ko Allah wi o teftorako en sen juumi sen jejjiri sen puujima e sen porsama en dañi ɗum ɗo fo goɗɗo ara sañanma goɗɗum windanma goɗɗum wima ɓuri haala Allah ɓuri haala nelaɗo ya nanto hen taw a wawa amana rasul ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين الله وي ودي نينا بدنا الله وي ودي ويعفي ما ان kanko rokkata en victoire kadi o fawane men ken mbawa awawa amana rasul ndeysan la ilaha nena bandam Allah wi waɗi o yaafi man nela sallallahu alaihi wasallam wi mi rokkama amana rasul en ummi o wi ko gaside bagara ko kange en ummi e les ashir rahman hadith rawahu ahmed wal hakim nena bandam koy issa abi bakri gido al mustafa sallallahu alaihi wasallam aynam nena bandam sen jafama sen juumi ken yafaade ɗum noon mbasen fawde koye men ko Allah fawani en koye qissa abi bakri gonɗen nela sallah sallam wi giɗo ma wi sallah sallam o wi Allah wi yaafima leñol makko ko ɓernde mum haali so ɓernde ma miijima hunde sa haalani e tefterake sa waɗani e tefterake Allah kadi rokki leñol almustafa goɗɗum wi sallallahu alaihi wa sallam so goto mabɓe juumi walla yejjiri tefterake sahel jame tongode hadis o ujunere e temedde jeetati e capantati jeegom ay ko dañƴen ko ndeysan quraish hefereɓe quraish ɓe ndendi hankadi ɓe mbi ngare mbaren muhammad sallallahu alaihi wasallam mbale diina o ne ñifa mbale sunna o ne ñifa tan mbaɗen ko beleɗen jaren sangara mbaɗen fijirde pijen e rewɓe mbaɗen riba piyen yimɓe lorlen miskineɓe tan oɗo diina ñifa Allah noon wi salima ma leral ngal timma waya الله إلا أن يتم نوره ساوي أدو ورنا ناجة أتمبني هورما ابن إسحاق وي أبو بكر ديسان o wi ya rasulullah min mbeɗa yiɗi ferde mbeɗa yiɗi uppude makka mi tampi han kadi yimɓe fof tampi min kaɗama rewde Allah ɗum noon nenam bandam ma sœur ma nies ko mbawɗa wonde fof ƴeew saɗa wawi rewde Allah saɗa wawi rewde Allah ɗo gonɗa ɗo ne moƴƴi sa wawa rewde Allah ɗo gonɗa ɗo moƴƴani saabu ko rewde Allah tagirɗa wama khalaqtu ljinna wal insa illa liyabudun Allah tagiɗen ko rewde Allah te yenane kala ko goppirɗa saabi Allah ma Allah lomtina ɗum a oppi wuro ngo a oppi liggey o a oppi position o Allah lomtinama ko ɓuri ko goppuɗa ko sabu Allah sa waɗi hunde sabi Allah o lomtinanma ha hewɗo ganduɗa an a sikkani Aboubacry wi ya rasulallah inin ɓe tampi emin goppa makka nelaɗo wimo hoto heño ne wawi Allah waɗanma mo jaaduɗa Aboubacry soni guiloɗi ɗiɗi bandiraɓe sehilaɓe guiloɗi jawɗi ndeysan TGV o humiɗi omo ñamminaɗi omo yarnaɗi sabi Allah la ilaha illallah muhammadu rasulullah omo parani oɗo voyage extraordinaire ganduɗa windira ko daha kanŋe e kuɗol kalis bandiraɓe sehilaɓe aynam yummen Aisha wi o wi ñalowmo fof nelaɗo sallah sallam ina arano galle mabɓe on jii guiɗo almoustapha mbiye sallah sallam an ɗiɗi nelaɗo juuroma galle ma applique sunna makko ndeysan saɗa juula juuɗano juldatno ni saɗa wirda mbaɗira noon saɗa hajja mbaɗira noon an koye almoustapha gatira oɗo sunna gatira ɗo ñi'e ma saabu an so Allah jaaɓi ma rew siraɗe ɓenna tawi a tampani won aroɓe siraɗe mbiyana ɓenna ɓe bujjino e jeygol won aroɓe mbiyana jara e weeɗum makko ɓe mbiya duttuɗe nelaɗo wi goppeɓe gara ɓe ko leñol ɓe mbiya ala ya rasulullah ɓe mbayli dina ma caggal ma ndeysan yummen Aisha wi nela sallah sallam ñande foof ene arano galle amen ma woni subaka walla kikiɗe la ilaha illallah o emin nde nelaɗo yamira yo fernde emin jooɗi galle amen tan ha nelaɗo sallah sallam ari bandiraɓe sehilaɓe caggal duuɓi sappo e tati o woni makka omon ƴette omon fiye omon mucce sabi Allah kono o ferani hol sababu saabu Allah yamirani mo sahabaɓe periɓe payi Abassina ɓe jeehi Éthiopie ndeysan pour ɓe darna diine mabɓe ɓeɗo peri ndeysan payi Madina Yathrib ndeysan bandiraɓe sehilaɓe ko noon wiyatano bandiraɓe sehilaɓe taw o andinama maw fer lekki tamoroje rewo samba lekki tamoroje bandiraɓe sehilaɓe aynam o wi nelaɗo sallah sallam woni alhaali woni waktuji aratano galle amen
o wi beetewe gooto tan nelaaɗo ari sallallah sallam omo bugi o naati galle amen la ilaha illallah ta aboubacry yimo tan wi faayi wi ɗum ɗo ko alhaali mawɗo nelaaɗo tan arde amen beetewo ɗum ɗo ko nelaaɗo mawɗo ɗum ɗo ko alhaali mawɗo nelaaɗo wimo ari aboubacry wi bisimilla ya rasulallah aboubacry joƴƴini nelaaɗo e leeso mum o ya rasulallah ko kewi nelaaɗo wimo aboubacry yaltin kala gonɗo ɗo e galle o yo yaltu yoɓe o ala ya rasulallah ko ɓiɓɓam tan gonɗo ko asma woni ɗo ko aicha woni ɗo o ko woni o yaras o yima aboubacry mi yamirama ferde nelaɗo wi yamirama ferde yamirama oppude makkatal mukarram leydi ɓurni woleydi fof ɗo galle Allah woni ɗo kaaba Allah woni ɗo ɗo funnangue yimɓe fof o oppi ɗum saabu omo danda diine makko aboubacry ya rasulallah ka jamiraɗo ferde o wimo aha o wi bi abi anta mo ummi mi waɗi fidawu nenam e babam fo e gurdam ma mi waɗimo fidawu mbeɗa yiɗi yaadude ma ya rasulallah mbeɗa yiɗi wonduma sohba ya rasulallah mbeɗa yiɗi yadde ma nelaɗo wimo sohba aboubacry nani ɗum o wi jaadiɗo ya rasulallah mbeɗa yaadema nelaɗo wi an woni jaadiɗom yummen aicha wi aboubacry woyi o wi mi meeɗa yiide aboubacry ene woyrani allah e mum weltade omo jogori yaadude nelaɗo sallah sallam oɗo voyage extraordinaire mo ganduɗa windama e tarih eɓen goppa makka hankkadi ɓe ndiwama saabi allah ɓeɗo mbaɗama bilali en mbaɗa e nangue dasa e leydi habbab suma ha julɓe ñife keeci mum bandiraɓe sehilaɓe aboubacry woyi saabu on foti woyde kanko el moustapha jogoriɗannoɗade bandiraɓe sehilaɓe taw o parani gueloɗi ɗiɗo o soodi gueloɗi ɗiɗo o ya rasulallah ɗiɗo gueloɗi ɗiɗo ko min soodiɗi mbeɗe parani oɗo ñalawma bandiraɓe sehilaɓe kadi neɗɗo nan ɗo abdoullah ibne ureykat o wi oɗo mi addi guide ndeysan gps oɗo kañum hollata en laawol ndeysan sallah sallam so allah welanoma adda jibrilu ƴetta nelaɗo tan nawa ɗum madina ala kono o dillini sababu waqul i'malu fasayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun wa saturadduna ila alimil ghaibi wa shahada fa yunabbiukum ma kuntum ta'malun golle dilline sababu an jeune o wata hunde ganduɗa mbiyeɗa janggo min avant 6 mois mi wawana wadde haydara avant 6 mois mi wawana français joni mi wawi français joni mi wawi anglais joni mi wawi math joni hikka mi waɗi guesa hikka mi waɗi falo hikka mi dañi bac hikka mi dañi licence hikka mi dañi PhD ma sœur il faut faire quelque chose wat hunde il faut faire la différence mbiyon wuro amen hikka minen sagaraɓe wuro komin waɗoɓe hadde mamin fat foore mamin gawa temedere lekki ɗiɗi lekki mamin gawa mangoy min gawa sappoti min gawa guyava wuro amen fo mamin mbaɗ ɗum leɗɗe il faut faire la différence wuro amen alano boyli mamin mbaɗ boyli nayeɓe en tampuno mamin servu nayeɓe wuro amen alano ko hokkere wonno min gawi huuɗo min gawi leɗɗe wuro amen feewi wat hunde tarih jangtoma aboubacry tarih jangtima ɗum anne aɗa wawi wadde tu peux faire la différence nela sallah sallam wi jungo dow ɓuuri jungo less o wi so dangue darima lital wuttama aɗa jogui tamaro ya aawu hol jogoɗo sañji kiɗo tamaro kono goppa hunde ay sa awi lekki mango jaljallo wujji hen kana hano wujji hen kaka wujji hen a dañi baraji ɗi mbeewo ñaami hen sondu ñaami hen neɗɗo jooɗima e ɓuɓri a dañi baraji wuuro moon mbaɗon hadde mbaɗon dundu jaaɓe mbaɗon dundu murtode mbaɗon hunde e tarih kadi dañon baraji il faut faire la différence aboubacry a fait la différence o soodi gueloɗi ɗiɗi ndeysan on parliɗi pour oɗo ñalaw omo ɗannoɗo e nelaɗo ɗum waɗi allah wi thani ithnain id huma fi lghar إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا أودو voyage extraordinaire o winda ko dow asaman o windira daha kange e kulol kalis ha joni e jangte sukaɓe nden janga aya o surtout tawba enen fof eɗen janga aya o hol sababu sabu o gollima sabu dina sa gollima sabu dina allah ɓamta indema wa rafa'na laka dhikrak e nam almoustapha ko ɓamta ɗum anne sa yiɗi ɓamtade liggana oɗo dina bandiraɓe sehilaɓe wona gagneje ɗe mo mbamum maayi fof waɗane añere yimɓe poppo hen nela sallah sallam wi hoto ɗannonɗe dewal allah sonata ko jamaji tati paɗon jama am kaɗa masjid haram e masjid jérusalem ndeysan so bamma maayi ko moƴƴi ko fof so qabri makko watti rewede ma dañ bakkar o nela tan mayde o wi allahuma la tajal qabri watanan yuɓat o wi allah hoto wat qabram watan dewateɗo sanam dewateɗo en jii gagneji sahabaɓe nan to madine to mulsima ala hen bandiraɓe seeɗo teɓe golli nelaɗo wi sahabaɓem so goto e moon
nafqi kene foray hayra uhoje kange wawa gollade golla sahaba mabbe wana nifka mabbe wana feccer nifka ko golle e balle e imanabal be piya gawe be piya salimaje sela meje sabu o do dir be goppi makkatal mukarram be jaade al mustafa be supportimo be ro kadi jabbimo ansariyankobe be manta adno e nakar bandirabe sehirabe enam والذين تبوأوا الدار والإيمان من قبلهم يحبون من هاجر إليهم للفقراء المهاجرين الذين أخرجوا من ديارهم وأموالهم يبتغون فضلا من الله ورضوانا وينصرون الله ورسوله إبي سيبرت كوز الله إن لا دموم إن الأربع شغل مبي ندون إبي بندرا بسيلا كيف هلوك بيرن ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم ندون أجيب أن كم بيري لاول هاندو إن هن سو أنا كم دينو يتراكم من كوي إي مبة كوي ورنيان ده مبة كوي دول مبة تقول دينو أن فيم أن بري بير ندوي الله غفر الشرك ده ندوي المصطفى هرمات بدأ بدون إخلاص جبرن أقول قولي هذا وأستغفر لي ولكم فاستغفروا إن الغفور الرحيم